Bisimilla. E jam. Jam tun? Na baasi? Alhamdulillah. Ɗon e jam? Awa, hewte gay. Awa, ɗo e jam. Jam tun? Wayga, ɗo e jam. Jam tun? Naate. Awa. Merci. Alhamdulillah. Bisimilla. Jooɗe. Ɗo e jam ga kono? Alhamdulillah. Eyi, tanti o may kiɗa. Oye. Ko nala? Jam tun? Ɗo e jam ga. Alhamdulillah. Awa. Miɗon e jam. Jam tun? Ɗum tampaali fi ko laaw. No wayi, ɗo e jam? Ça va. Yo, no golle ɗe? Alhamdulillah. Yo, Dieu merci. Kade koy? Kade, himo ko kure. Noddani. Kade. Kade. Ari. Aɗa mo defa tongata. Awa, gasi. Kanko ka. Ɗum woni golle makko. Wallahi. Yaay. Ko nala? Jam tun. Ça va? Ça va. Ɗo e jam? Jam tun. Ko ɗo innunoɗa a annda. Awa hino mo. Ça va? Ça va très bien. No marsuɗe? Tanti, are may. No golle ɗe? Alhamdulillah. Are tu, are may. Kadi? Ɗo e jam? Na e jam, alhamdulillah. Min ko mi woni Mansour, ɓiɗɗo Hajja Ummu on. Ɓa inuno a annda la mi présente o. Ko ɗum ɗon ƴeew. Enen. Tanti. Ko honno waawɗon waɗirde ko ko waɗɗon ɗum? Honno mi waɗi? On anndaa ko no waɗɗon? Ko honno waawton ƴettirde goɗɗo addon haa nder ɗo? O wolnaali lan, o wolnaali kadi. Ɗum ɗon ko labaa non. Mi wolata. Miɗo anndi si mi woli, soit o suuɗo, maa ɗo an tigi décourage mo. Mi wola, mi wolata. Ko ɗon non bonuɗon. Fus waata mansude ɓaawo. O wowlanayno lan au moins mi moƴƴina terrain on si hewto. Kono ɓay o waɗiri ni, ƴette, moƴƴe. Goonga ma, goonga ma, yaafo. Yaafo. Ko mi woni ɓiɗɗo maɓɓe yawnooɗo Europe on. Ɓooyi. Donc, wiɗa kon a anndaa lan, no waawi wonde goonga, c'est vrai, a anndaa lan. Fii honɗum? Fewndo ko mi iwata ɗo, mi yalta, mi yaha ɗaɓɓere. Hari an, ko a toso kunni, hari ko a jum toso kunni, hari ko a boobo on sumanti. Donc, depuis ɗum, Allah mum yaali yo mi aru. Sina e ngal ɗo. Donc, si a inni a anndaa lan, miɗo jaɓi wondema a anndaa lan. Oui, oui, mi anndaa ma an, kono lan anndi neene ma. Ah, aɗa anndi biro am? Lan anndi, lan anndi ɓe. Ɗon moƴƴi. E hara si mi hewtii ga, ko neenan imminimmi. Donc, mi iwi Europe, mi ari, no woodi programme ji fewndiiɗi. Mi faalaama jombude. Ɓeynguure nden non, ko an ɓe sappanii lan. Hawrondiri kadi, ko sifa jiwo mo ɗaɓɓude on hawri. Fii honɗum? Mi innuno ɓe miɗo faalaa jiwo, jiwo mo anndanɗaa hoore ma, o wonaa ka muuti. Jiwo mo anndanɗaa hoore ma ko wonɗo ka nder ɓeynguure. Hara wonaa ka woɗɗi. Donc, fof giddi e ma nde wootere. Min kadi, tawi no weli lan. Ɓe holli lan photoji ma, mi ɗumanni, mi ndaari, tawi weli lan. E kadi kam mi wi'u ma ɗo jooni, mi ɓurti confirmude. Ka tigi tigi, weli lan. Mansour, naa ka taƴugol ma haala. Kono min kadi, a arii a tawii lan e relation goo. Mi heɓiino gorko faalaaɗo lan jombude. Donc, a waawataa arde ɗo mi inna ma awa. Parce que woodi mo mi yewtudunoo e muuɗum haa gasi. Ɓernde an nden ko toon ɓuri wonde. Gorko faalaaɗo ma jombude. D'accord. Ene, on gorko faalaaɗo ma jombude, o addii goro? O addaani goro, kono meɗen ka laawol min e makko. Ɗon ka laawol. Ko ɓuri heddaade gon dal ko fanɗi kon, ko ɗum ɗon ɓuri heddaade ko ɗuuɗi kon dal. Ok, kadi, on gorko faalaaɗo mo, o meeɗi addude ɗo mawɓe makko ɓen? O addaali mawɓe makko ɓen ɗo tawde, Mansour. Kono non min e on ɗon, hilan anndi haa ka men woni ɗon fewndo. Meɗen ka laawol dal. Kono hee kan, kadi no sikka ko mo feeti, ma hara mo ɓuri lan ƴoyre. O anndaa non woni ko min woni yaay makko. Marsata. Kono mi sikki hiɗon anndi, miɗo anndi. Hiɗon anndi himo fiyansa. Hombo? Ɗo waɗa wasi on annda. Su. Allah. A ko ɗum ɗo woni boidere am ɓaleere nden. Suudu ndin beppeeri. Yaye. Hi? Hiɓe haali fii fiançailles ila tetete haa ɗo o. Fenaande fus, hay fus marsaali. Haa jooni hay pas gooto ɓe yahaali. Ko wonɗa haalde fii mum. Ndaari non ɗo Mansour. Himo foti, mo laba, mo mari jawdi, mo mari pakeeji, pakeeji iPhone hakkunde mi Allah. Pakeeji. Mi haalna ma ɗum. Ayyi, ko oɗo woni ukkude mo. Mi haalna ma ɗum. Sikkile, goɗɗo accitata ko yaaɓuɗa, fii ko hayniɗa. Yejjutugol mo woodi no satti yaay, taw yejjutu ɗum ɗon. Eyo, a ko ɗum ɗon non won. Ko fii non yo yeggutu Suul fes, fes, fes. Ko ɗum mi addi Mansour. Si oɗo ɓe wowtondiri jooni ko fanɗi o, haray lanni. Ɗum non mi anndina ma, ɗum ko pelletle. Dewgal ngal ma waɗa, ma waɗa. Ɗum ko forcé non, waɗay le kadi. Ko teddungal ma non. Eyo. Allahu akbar. Eyo. Ok, mi faami. Jooni kadi, huunde laawaaki taw hakkunde men, fuy laawaaki. Kono ɗum ɗon fof alaa problème. Ko mi faalaa, o téléphone ko mi neldu ma, e ɗi mbuuɗi ko mi okku ma, mi faalaa ya jaɓu, jogitoɗaa, parce que ko an jeyi. Téléphone ko adduɗaa kon, e mbuuɗi ɗi adduɗaa ɗin, fii Allah, ƴettu nattoraa ka mooɗon. Mi waawataa jaɓude cadeau on ɗon, mi anndaa laatoto laataako mi ñaamana ma ko mi yoɓoya ma janngo. Donc, ƴettu cadeau ma on fii Allah nattoraa mo, Mansour. Kadi, mi narma miɗo ñawlu ma téléphone, mi narma mi ñawle mbuuɗi. Mi inni, mi okke ko an jeyi. Alaa wiigol, alaa lannditoyagol ma goɗɗum goo, ko an jeyi. Ko ɗum non mi haala ma. Mi inni jooni, cadeau ma on, téléphone on e mbuuɗi ɗin, mi townitanii mo. Yaa ƴettu nattoraa fii Allah. D'accord, mi faami. Jooni, numéro ma on miɗo mari. Kono mi noddaali ma hannde. Fii honɗum? A autorise Allah yo mi nodde, mi mara autorisation. Jooni mi lanndo ma ɗon hannde. Est-ce que hiɗa waawi lan jonnude autorisation, awa si mi faalaama noddude ma, mi nodde au moins yewten, communiquen? Ah, numéro an on no ɗon de. Ɗa waawi mo ƴettude. Kono nodduɗaa lan, a noddaa lan, min kadi no fotana lan. Parce que hay fus changeata décision an on. Mi gayni ƴettude han pare ko mi faalaa ƴettude kon. Hay fus changeata, mi inata non ta nodda. Ɗa waawi lan noddude. Mais ko miiji kon ko ɗum ɗon mi watta. Gasi. Jooni, min kadi ko mi torima, mi jeejuma. Si mi noddima, sa yi appel Mansour on ƴettu. Ƴettu rek, yewten, nani? Ko ɗum mi torima, mi jeejuma. D'accord. Moƴƴi. He kadi. Ala problème. Donc hara, si mi hewtuno ga ñalorma ɗo, ko fii yiidugol e ma, parce que a wino en anndindira, hannde noon ittude ɗon habi yeeso en anndindiri, parce que en jooɗike en waɗi gite nayi. En yewti ɗo quelques minutes. Donc hannde kadi a yejjitata lan, mi yejjitataama. Anndi en anndindiri, alhamdulillahi, avanci seeɗa. Donc hara jooni, mi wayno ko hedditi ko en waɗay ka téléphone, si Allah jaɓi. Awa Mansour, merci beaucoup vraiment. Mi weltike boy nan kadi. Mi yehi mi hewtoya. Awa, merci Mansour, mi ɗowtaali ma nani. Ɗowtaali lan? O, ay moto ɗowtaali lan, accu ɗowtaali lan seeɗa. Non. Kadi? Ɓe no ka yaasi to ngasi. Ɗimmo ɗowtaali lan. Ɗum annu rek. Non, kadi, accu ɗowta, hay so ko a ɗowtinkino lan, a ɗowtinkino lan, o moƴƴi hay so ko a ba. Ɗum wattaake goɗɗo ta bonu ha, ga ɓayno neɗɗo bonu. Ok. Awa Mansour, merci hein. Oh, yaawi de. Aɗa yaawi de. Mi yewti ko mi faamondiri mo. Ne. Ay, fus o mama. Non, non, tam sikku mi yewti. Jiwa mo metta fi handu. Ne. Awa, jaaraama. Awa, jooni. Mariam. Ok. Mi wayni tigi nani, Mariam. Awa, nani, merci. Awa, kadi nani. Awa, nani, e ngaddi ma. Mariam, merci nani. Awa. Jaaraama. Kade. Kade. Na. Ari, kera ɗan toon. Non, mi ɗaanaaki. Film on no ɗaanɗaa? Non, non. Walla suudu nder ga. Kade. Hannde no woodi ko ma pinimmi. Kadi o gorko mo mi yii ɗo, o gorko na sama kalaaji. O gorko fijaade. Keso, min fii Mansour mo mi yii hanki ma pinaala. Ɗa anndi kon ɗum aanini lan fewndo kam woni ɗo? Ko fii Chérif e Suul. Min fii Mansour ma pinaala ma. Fii o noon no duwa ma mapinde. Fii honɗum? Hiɗa renti tanti no nder ton. Hiɗa anndi le, miɗo anndi. Hiɗa anndi tanti si ɓe tutti, ɓe ɓennitataa. Ene, ko tanti wona jombeede yaa ton kaa ko min kadi? Ça veut dire? A huti tanti hiɗa anndi ɓe le. Ɗa waawi wolde si ko kamɓe jombete? Na kamɓe jombete, kono ɗa anndi ɓe. Tanti ɗe ɓe mi yii ɗo. No ɓe hewtitiroy. Ɓe ƴetta e téléphone ɓe nodda biro ma e baaben ma. Te kade, mi yetto ma huunde wootere. Ayi ko mi yalti ɗo? O gorko mo mi yii ko yaasi ɗo. Mi yii o oto mo o jogi. O na petit affaire jo. Oto makko on c'est des millions. No tanti hewtiroy wowli kan haala noddi biro ma e baaben ma. Ko affaire dewgal. Famille no foori de. A waata le yeddude mawɓe ma ɓe. Mais min, ko mi iwayno ka amen mi ara ɗo, nenan haalnan no nden haala. Ɓe wiilan, ta mi wujju goɗɗo, ta mi jattu goɗɗo, ta mi janfo goɗɗo, ta mo ñaamu hakke. Donc hannde, ɗa anndi Suul, o wanni lan piiji buy. Suul kala ko heɓi, ko hiɗani hoore makko ko moƴƴi o wannay lan. Naa haa mi haala. Hannde hiɗa suti o télé wonɗo ɗo. Suul ko ɗiɗi sooduno addi. O jonni en goɗɗo, o ƴetti goɗɗo. O téléphone an ɗo o, ko siga o jogi. Donc mi sikkaa mawɓe an ɓen hannde ɓe puusay lan ye mi janfo goɗɗo. Mi acca mo mi yangodi o. Ene, ɗa anndi ko honɗum mi faala ma lanndaade? Sike, no woodi ko mi faamaali. Min lan anndi, an e Suul hiɗon yiɗindiri. Te on neeɓidi, ko fii honɗum ɗum fow Suul wowlaali fii dewgal? O araali o inni o jombete. Ko fii honɗum o neeɓi ɗum fow? Ko ɗum ɓe innata fiancé moƴƴa. Suul e Sherif ɓe ardi. Sherif no ɗuuɗi haala haa. Sherif no manti haa. Sherif no howni haa. Kono Sherif añantaa lan hay fus. Sherif kala ko heɓi, o addanay lan min kadi. Kala ko mi faalaa min kadi, Sherif reway 9 e 10 wanna lan. Donc hannde, si tawiino ko Sherif attinoo arde, ko Sherif mi ƴettayno. O si ko Suul attinoo arde, ko Suul mi ƴettayno. Kono mo Allah suɓanii sunaaki. Ah, en tout cas, parce que ko an naati e worɓe ɗiɗo wonɓe sérieux. Jooni a ndaaranay hoore ma. A géré. Mais keso, hannde si ko an woni place an on, ko honno watta? Ko honno mi watta? Miɗo annditi idée ɗo. Miɗo anndu ma moƴƴa. Miɗo anndi huunde wootere woni a supportata ko aduna ma. Kafeede. Hiɗa jalousie trop. Non, ɗa anndi mi jaɓataa ɗum ɗon. Ko waɗa an honno? Gasi. Miɗo mari idée ko waɗe. On tuma en annday ko hombo woni moodi ma. Promis? A anndi lan. Mi acci e juuɗe ma. Merci. Ngaɗii de. Mi yewti, mi yewti, mi yewti, mi yewti, mi yewti mo moƴƴan. Kono himo ngaɗi ŋaŋŋaranni nokku ngootum, o jaɓaali. Kono noon e nder ko mi yewti kon, min mo jooni piiwu ngootum si no waawi wonde. Ɓay on jonnino lan numéro makko, mi lanndi mo ene, est-ce que miɗo waawa ma noddude? Si mi noddii ma ƴetta yewten. Allah waɗi ɗum ɗon kan o jaɓani lan, o wi'i, hii, miɗo waawi noddoyde mo on sumanti men yewta. Min ni awa, jooni o accu ɗum ɗon wona. O inni awa, no waawi wonde. Donc, jooni? Ene, si tawi o kanko o jaɓaali, haray juuɓe buy no ka famille. Ndaara goɗɗo goo mo jomba. Ndaara goɗɗo goo? O yi nene o. On anndi ko photo makko mi atti yiwde ka. Welimmi. Mi yii vidéoji makko. Welimmi. Jooni noon Allah addi lan haa ka won ɗon, mi yii mo, ɓurti lan noon welde. Baba. Ɓurti mi welde. Awa. Donc ɗon on, mi accitaali, mi accitata, mi saataaki accitugol. Awa, gasi. Mi puusay haa wona si Allah jaɓi. Awa, Allah wallu en. O yii ɗin mbuuɗi e o téléphone, o jonniti lan o faalaaka. O wi'i o faalaaka. Wo parce que fii honɗum, o alaa ñaamude mbuuɗi an, o alaa jaɓude téléphone an, himo anndi o jaɓantaa lan dewgal. Kono noon ko waɗanton lan, mbuuɗi ɗin, ƴettee ɗi waɗon e konti mum, mi okki on ɗin ɗon. Mais téléphone noon, marane lan mo ɗon. Tôt ou tard, o jaɓoyay mo si Allah jaɓi. Awa. Awa, albarka. Min ɗo hakkunde Allah, miɗo jiɓi anndude ko no mi fuɗɗitorta. Ɓaalan sutii ɗum ɗo, ɗa yiɗi mo few. Miɗo yiɗi mo. Giggol laaɓungol pos. Mo welan. Jooni kanko o alaa jaɓude. Kono Allah wallu en, ko ɗum noon ngenniti. Allahumma amin. Albarka, albarka. Goɗɗum. Allah hokku baraaji. Amin. Jooni haray ma mi déposé on ka suudu. Mi continue, a nani? Awa, sala. Jaaraama, barka buy.